Babba Gando Dia, bisimilla maɗa leydi Mali kasen. Nden noon, ko woni pullo, ko woni pulaaku? E ko woni pullo, ko woni pulaaku, no innde nde wiiri ni, innde nde haali hoore mum. Pullo ko dimo, ko galo, ko ganndo, ko juulɗo. Ɗi qualitéji fof ndende e neɗɗo ngoni pulaaku ngu. Pullo ko ɓe alɗuɓe, ko ɓe annduɓe, ko ɓe juulɓe, ko ɓe suusɓe. Hanki ɗum ene jaggano naftora, kulol ene ɗoon, kerse ene ɗoon, hakkunde maɓɓe e koye maɓɓe, e hakkunde maɓɓe e woɗɓe. Ko ɗo sakkiti ɗo noon ɗum usti. Yimɓe ɓe cuusondiri, cuusondiraani e nafondiral alaa, cuusondiri koye hareeji, cuusondiri koye ayibbaaji. Ɗum ne kadi wonaa cuusal nafowal. Hanki yimɓe ɓe ene kulondiri, ene kurmondiri, ene cuusondiri kadi, kono ko kulondiral, kurmondiral e cuusal nafondiral hakkunde mumen. Hannde, malheureusement, ɗum alaa. Fulɓe, so nganndu koye mumen, nganndu wonde woni pulaagu ɗiɗo qualitéji ɗi kaalmi, ma pullo fof anndu hoore mum. Ɗo woni fof yiya hoore mum, yiya goɗɗo on. Sa yii kam mi yiima tan, sen njooɗdiima ma en njaɓ haaldude. Sen njaɓi haaldude ma en njaɓ faamondirde. Sen paamondiri ma en koolondir. Sen koolondiri ma en nafondir. Ma en njurmondir, nafondiren. Aha. Goonga jaati. Nden no hono fulɓe jooɗirno keeñe? Fulɓe ndeen, kono mbiimaami ni, ndeen fulɓe gooto fof ne anndi hoore mum, ne anndi place mum, ne anndi ko woni, ne anndi ko waawi, ne anndi ko ronki. Gooto fof ene joggi ko muɗum ko, ko anndi ko ɗum ko kañum jeyi, kañum jeyi, Allah hokki ɗum, ene jaggi heen juuɗe 10. Ɓe wondi ɓe ne kadi ne keɓtini wonde ɗum ko Allah hokki kaari ɗum ɗo. Ngañam tuŋaagu heewaani heen, haasidaagu alaa heen. Kañum ne jagga ko resndaa ko, jagga ɗum no foti jaggirde ni. Ɓe o resndaa ɓe ne kadi jagga mo kanko desndaaɗo o no foti jaggirde mo ni. Gooto fof heɓa geɗal muɗum. Sabu sa nani njeede, njeede tan, won goppuɗo place mum. Hanki, gooto fof ne anndi place mum. Gooto fof ne anndi hoore mum, ne anndi ko foti wonde, ene anndi ɗo foti wonde, ene anndi ko foti waɗde. Ɗum waɗi gulaali keewaani no feewi, ngañam tumaagu heewaani no feewi, baasal heewaani e men no feewi. Caɗeele keewɗe gonɗe jooni ɗe ndeen ngalaa. Waɗi noon, jotondiral ndeen ne woodi, jokkondiral ne woodi, ɓe nafondiral ne woodi, njurum ne woodi. Ɗum ɗo fof noon, so rewee leñol tan, ko ngartam meham. Kono ɗee geɗe so ngiwee leñol, caɗeele fof ngarat e ngol ɗo leñol. Ɗum woni ko ara e meɗen jooni. Nden holo fulɓe jooɗdi hannde? Mbiɗa keeñe fulɓe ana jooɗaninanno, ana haalanno, ana hersanno. Jooni hono fulɓe ngorri? Fulɓe jooni no ngoori? Ko hanki eɗen mbiyatno, mi yiɗa tina, mi yiɗa pina. Kono hannde, ko ɓuri heen heewde ko mi yiɗa pina, kadi mboɗo yiɗi tina. Ɗum ene heewi e hakkunde fulɓe. Ɗum fotaani wonde e hakkunde fulɓe. Fulɓe yo njiɗondir. Kadi Allah walli ɗumen ko juulɓe e 100%. Neɗɗo noon wonata juulɗo e 100%, e jogoo wone ellaaji won, ngañam tumaagu, haasidaagu, ɓernde bonde e neɗɗo, haalaluuji bonɗi e neɗɗo, ɗum moƴƴaani hakkunde fulɓe. Fulɓe ɗo njiiɗaa ɓe ɗo, d'une manière générale, pullo bonɗo fotaani wonde e pullo. Fulɓe fof ko moƴƴuɓe. Heddii noon ko par catégorie ji. Fulɓe ɓe fof ko alɗuɓe par catégorie ji. Fulɓe ɓe fof ko annduɓe par catégorie ji. Catégorie heen fof so dariima ɗo foti ɗo, feƴƴii ɗo foti ɗo, leñol ngol yaarat yeeso. Ganndo heen huutoro ganndal muɗum nafoore leñol ngol. Galo heen huutoro ngalu mum nafoore leñol ngol. Jaambaaro heen huutoro heen jaambaraagu mum nafoore leñol ngol. Joom haqqille o huutoro haqqille muɗum nafoore leñol ngol. Ɗum so tawii wayii nii tan, coow heewataa, ngañam tumaagu alaa, njurum waɗa, yimɓe ndenta, nanngondira, ko njiɗanmi hooram ko, mi yiɗan ma ɗum. Annene kadi ko noon e goɗɗo, e goɗɗo, e goɗɗo. Ɗum so Allah jaɓii, leñol ngol heɓta place mum ɗo wonno adan ɗo. Sabu ndeen, nde leñol ngol rewi laawol, ko laaminooɓe Fuuta ndeen, laamuuji mumen enen ɓurɗen heɓtinde, ɓurɗen anndude, kadi ɓuri waɗande en ngartam. Hannde ɗiin laamuuji hay gooto heɓtinaani ɗumen. Kadi laamuuji garɗi jooni ɗi keɓtinaani en. Laamuuji garɗi jooni ɗi keɓtinaani pulaagu. Laamuuji ndeen ɗi en nana, eɗi kadi keɓtinaani pulaagu. Walla laamuuji ndeen ɗi ne keɓtini pulaagu. Kono ɗi jooni ɗi ngalaa. Ko laamuuji jooni ɗi keɓtinaani laamuuji ndeen ɗi. Kadi laamuuji jooni ɗi keɓtinaani hay gooto. Keɓtinaani ɓaleeɓe d'une manière générale, khasatan fulɓe. Ɗum noon ko waɗi ɗum ko waasde ɓe jotondirde, waasde ɓe jokkondirde, waasde ɓe faamondirde.